appartement nan ɗon ala goɗɗo ɗon so wona a licca miñiragel ma nan toon gollani yahani artani nan tan jooɗiɗo ñamana yah haɗa ƴetta kadja nawa ɗum toon heɓa suudu mum ralli puuji mum caɗo nawa ɗum jamma e ñalawma Djiby Sarr wawa artude e cuurel muɗum suuɗo sabu aɗa andi ɗo to Djiby Sarr waalata ɗo a wino Sarr waɗatake koye ko yah
hande noon aɗani wallina dibsare sal Amadou kam natti toppiteede joni noon pour on situation réglé alay sago ƴettat Kadja nawa ɗum to appartement mon to galle kawma min e gorko toppito ɗum min mbawa toppitade ɗum sabu min komi joom galle ma komi pasoma an kam lowngel ni tan goppirteɗa kalmi ko wona law an ni tan goppirteɗa e aduna ma an Kadja sa daari ɗum ni ko an foti yurmade mo an mata yurmade Kadja a yurmade min somi yurmano Kadja wonta ɗo an sa yurminoma Kadja ma miijo min yomi ƴeftu Kadja mi nawa ɗum galle to caat woni ɗo galle kawam ganduɗa ko caat woni toon kañum ko gon caat ne wawi toppitade oɗo ana wawi toppitade Kadja an debbo saka caat gon suutude caat ɓurma wawde suutude wona haaldude taxi caat ɓurma wawde haaldude taxi noon de ka an a ala yurmede an a miijota ko an Kadja min nawanimo hay nokko ɗo o jotto ɗo ko mbawmi makko ko caat wawa ɗum caat ko gorko a nani te an lowngel an de ka anda wona haydara an mbiɗa sikkuno aɗa jogui ɓerde yurmede mbimi ay an min galle o ko min jeeyi ɗo ici c'est moi min somi alano yurmede o jotta ko ɗo Binta woto wi noon aɗa ko jinmi haalde min a wari kam e ici c'est moi a nani ici c'est moi yo leloye leydi lelota anani yimɓe ɓooyi dañde c'est moi te mbayani no mbaɗani aɗa wari kam an ay an aɗa wari kam ay an aɗa ko jinmi andindemo noon aɗani yiɗa ɓurtinde de bolle aɗani yiɗa ɓurtinde noon an hoorema an somi teftimama Allah ne seeɗi so goppimi mbatta ɗo kilini ɗo mbattata ɗo kilini no mbattanami ɗo kilini sabu an aɗa wawi wiide an kala ñawɗo fof tan mbiya gadde ñawɗo safrote ñawɗo fof safrete ñawɗo fof ɗo e galle ko ɗo e galle ma hay safrete no Binta artir hakkille ma o ay ɗo ko cité notable hakkillami haani hay nokku ɗo ko cité fonctionnaire ɗo ko cité patronŋeɓe Binta woto wattu cité mo cité miskineɓe ɗo wona cité clinique min a ɗo wona hôpital min anani min mbaɗa haarma hande e oɗo ɗum sa wiyama ne mbiya cité aɗa andi ko goppuɗa to eno ko ɓuuri ɗum ɗo min a tampini kam malade no dippine ɗo no tuuta e dow escalier ji wo wiye ko koddiɗo Amadou walla bandu kala ñawɗo tuutat ñawɗo fof tuutat ñawɗo fof tuutat ana tampini yimɓe ɓe ana wari kam an so neɗɗo yiɗi tan foftata ɗo noon ɗo an aɗa tampinimi tan ko Allah waɗi ko welimi waɗata ɗo anani Kadja naw ɗum appartement moɗon mi nawanimo hay nokku ko ɗo goppanmomi a nawata mi nawanimo tongam hawa tiinami taknamo mi weddoyoma appartement